Tamam,
Mukia Gallo ana wonde Diallo oga wala wajiraɓe Diallo jaɓi Diallo Zeinabou kala jonde joyner kala ɗum welto hen ko baaji ko teddo boya kay sa ngalla goto o wi kadi a jaggi 80 so saydi sillire cenarajo ko saladi ka to ko bakko ina hani wallahu sutaren gorko e ɗum inde Diallo lelɗo sadio sappo may sadio sappale wa ko Abou Mamadou wonani ɗi kowlani yeso janggani ko ɗuɗe kadda ke adama juggal ke uma juggal woɓe noddi kam mbawɗinoto ke adama kuuɗi so Moussa docteur wasiliyaji ɗi ɗanɗi arɗo ɗi arnaji ko gonno mawnene sare kayna Diallo Saydou aali ɗo ɗum galal ɗiɗo mbawɗo kiɗo ɓen ɗo ko sukaɓe worɓe fulɓe hanɓe teddinede 80 so saji worɓe noddama wallahi ina haani ɓe sukaɓe worɓe fulɓe rimmenede ɓe nodde omi duganma hande ɗo e nuwakshot ɗo jooɗi en ɗo ha fayat ma to e gidi makko natnoye ma to e weji mali to kase ɗo fayno ɗeede to omi dendagal ɗi fuɗo ɓeɗo ɗona balla o welto o weltira ɗum golle jooɗande
kala keɗiɗo kadi e kasine ko feewani en ñaaɗima ɗum ila koye sabu wona beleɗen waɗo way koɗal jeeɗo o waɗa kajot 500 ujiɗe ɗimene mbi ɗewel sara kono moƴƴiraɓe simala Dangarou so Moussa Mamadou wa Samba Jibi Diallo Fula Kari wa Samba Demba ni Seydou Samba Kumba Noor Diallo Abdoulaye Banno Diallo Ousmane Banno
Allah karanti ko to ni salmi ni jallo faati kam ci yel dama ci rebe ko taati jallo may mu na kala jallo kay na sam ko ni ka ci yel dama ci rebe ko taanga jallo ci sam wala ka ci tan fa u ci semel ci to ko be ci kam jallo ci ci kala ka en ka dai ba sam ci ko de bangor de noto wiino ma ila hanki tawa hande araani jawa amadou jallo ɓenɗiri kala e tamaman kadi ɓulago jeeɗi ɓeeno waɗa kaji ko sawguino ko ɓetti ba albarkaji ɗo ɓeɗe kadi norliga jaɗinaɓe nayi albarkaji ɗo ɓeɗi ɗum koye wonani ɗum kawlade hen hay gattago jiɗa ko way kono sinamaji muden fof waɗani ko kalay jallo faati kala yalbirama jiidere ɓe goccetaji gaañi weldare makko de mawɗi o wiɗita jallo farahima tokkude o ngabbe hoore makko gasuwa makko o jabbi o waɗate sawdi hay ɗo inde jallo farahima tokkude mo naɓatani